Yo musidɓe tedduɓe mi salmini no feewi oɗo ko Ibrahima Malla Sarr eɗen jiiɗi wadde ɗo vidéo daɓɓo tan ngam hollude yimɓe ɓe holno goto foof addirta ballal mum e application biyeteɗe Google traduction walla Google translate woni Google ɗo ganduɗa firata e ɗemɗe goɗɗe nanna hen ɗemgal o firama e ngala pulaar o noon woni koye waɗede oɗo saaha woni koye waɗede kono noon machine ngaji Google ɗi ganduɗa pulaar so wona ko enen jangguinta ɗi pulaar ɗi dokka en kongi eɗen pirana ɗi walla eɗen caato kongi ɗi woɗɓe piri e ko nandi hen mami hollu on ko adi foof jehen to Google ene fof eɗen gandi jiilaw Google nono wayi son jiiton nde ɗo mande tan no winda Google ɗon hankkadi neɗɗo yilto eɗen mbawi joni tappude joni min mi tappat ɗo Google traduction so tawi ko gonɗon ko e leydi kalori anglais tappon ɗum e anglais walla ko way noon no jeeyi mi waɗi ɗo Google traduction son haade men ɓendu kam on jiiɗi ɗo ko tappirde pulaar kutotomi ɗo henna hutorade tappirde pulaar ko waɗɗinde nde wonno en mbawa nannude toon gueɗe ɗe ganduɗa jaadani e karfe men no mbayni noon ɗa en ɓa en ƴa en alay saago nannire no hannirta so tawi on ngala tappirde oto nanne toon gueɗe saabu min jii yimɓe waɗoɓe toon gueɗe ɗe ganduɗa wona o bindi men kadi ɓe mbaɗa ɗa taw ko da walla gueɗe baɗo walla ɓe mbaɗa ƴa o ɓe mbaɗa yaa tan ɓe goppiri noon ɗum kadi wona golle moƴƴe neɗɗo kala mo wawa wadde golle moƴƴe hoto bonni golle yimɓe aafe tappirɗe kutorɗon tappirɗe mbaɗen golle ɗe mbere ha moƴƴa ɗum noon son tappi Google traduction jahon toon so jeeyi toon on jahton koto ɗo less ɗo on jii no winda translate google.fr walla .com ko ɗon noon ñoƴƴoton o nawa on joni ɗo ganduɗa ko ɗo firete on jii ɗo joni ɗemɗe pirade ha gasi ɗe ko ɗo goni ɗo nanata joni arabere o firama ɗum faraiser walla waynan enen noon wona ɗo jahaten enen joni jiɗɗen ko wallidde on jii less eɗen jogui maale tati hen mandel tuksen wiye historique enregistré e ɗo winda contribuer on jiɗɗo neɗɗon yimɓon ɗiɗon kon goni ɗo ɗon doɓorɗon so dobima o addon ɗo so ɗo addin ɗo ngal ɗo alluwal joni ko ɗo woni gueɗe tati nan ɗo ko addi foof woni golle baɗeteɗe ko addi foof gollal gandal ngal ɗo winda évaluer traduction bêta firti on jiɗɗa ɓen jiɗ namdadema ko holko pamɗa e majjum holno ɗum wayi ɗum ɗon joni waɗɗaki hen joni tawde anda tan nderoto no wayi so tawi wonko teskiɗa hen garaɗo o binda nelda walla ko way nen kono ɗum ɗo joni ɗum wona ko tiiɗi en no fewi so Allah ko adi foof son jeeyi dow to on jii guel dow to oɗon jiiya toon ko wayno pamétre ni telta nde ɗo teltorde nguɗo mbifu mbaɗ ko ñiiƴe dow sara waktu ɗumon ɗo son ñoƴƴi o adda noon hol ɗemɗe ɗe ganduɗon on min kam mi suɓima ɗemɗe ha gasno mbimi anglais pël français tawde noon min ko Google français kutorton wiyete hen ko pël kutortoɗo Google taw ko anglais wiyete ko fula eko nandi hen ɗo joni min mi suɓima ɗemɗe ɗe jinmi ha gasnomi aɗa wawi suɓade arabe so tawi aɗa wawi arabe gam firde hakkude pulaar arabe ɗum fof no yaha joni noon eɗen mbawi artude so tawi joni en garti han kadi mi arta noon e ɗeɗo gueɗe tati mi yon dow o ko gam holludeɓe ko miijiɗa e firooji ɗi hakkude o ɗo wiyete valider les traductions on jiiɗo peɗelon pakon dow feɗen wordu dow feɗen wordu less ɗon firti ko woɗɓe no piri hunde ko an woni garowo aɗa wiya mbete ɗum yuɓɓi walla yuɓɓani on jii oɗo joni o wi ko the best vacation I've been was on a hiking trip eyyi wiya jomum firdi ɗum foftere ɓurde moƴƴude nde gonmi nde ko yaadu ya garta ɗo joni wona won firo godal nan ɗon tan wiyete firo ngo nan ɗon ene ngakki so tawi ko Allah eyyi kono bonani kono mbiyeɗen ko est ce que no yuɓɓi walla yuɓɓani sa wi no yuɓɓi wayde kono gonɗa ko wiɗem foof no moƴƴi tawi wona foof moƴƴi donc min ɗo joni mbiyanmi ko
mi ɓennat pass mi yanena nder ha yeeso ɗo joni mi jogi firo wongo I don't like green or red mi yiɗa green walla red aɗan ɗo joni waɗi caɗele par ce que green e red firaka donc ɗo ko moƴƴani bon o addanen kadi goɗɗum I would want to be a dog for a day mi yiɗino wonde dogɗo ñalawma goto waɗe dog kay wona dogɗo i hol wala ɗum ɗo joni mata ko yimɓeɓe ganda mi anda min kam mi anda ko woni dogɗo nan ɗon joni mboɗo haalno noon ko ɓuuri hen hewde ko machine o woni ɗo haalat ɗo ko machine o I would like to be dogɗo wona moƴƴani mbiya noon ala kala ko kawrɗa ene moƴƴi ñoƴƴa correct mbiya ɗo no moƴƴi taw koye ɗemgal ma walla ko wayno ko ni tan ha timma waddanma kadi sappo goɗɗi on paami de donc somi arti joni ɗo on jii dow ko haalde miijo ma e firoɗen jaare hakkunde o ɗo ko wiide ko fira ko hollanma ko mbete no yuɓɓi walla yuɓɓani hoto jurmoɗe ha so yuɓɓani tan mbiya yuɓɓani walla no waɗi joɓɓi walla kadi no waɗi alcool taw wona no alcool ɗe mbaɗirni moƴƴani kono joni taw waɗi ɗa jomum waɗa da mbiya moƴƴani so ɗum wala machine o jangguinte ko gueɗe ɗa en less o woni gandanɗa hoorema anen hakkere hunde yafir I dislike terror movies sometimes a faami de ɗo joni mboɗo wawi wiide mi yiɗa film uji kulɓiniɗi yo joni mi sahaji mi ɓurani yidde filmuji no wawi wiide leppi ha on filmuji no yaha filmuji kulɓi on jii joni tappirdam nde jinmi winde ko kulɓiniɗe on jii tappirde nde o addani kam kulɓiniɗe on jii tappirde nde ene wallami tappude ɗum ɗo fof koye pulaar woni mi ñoƴƴo joni o addanami kulɓiniɗe joni on kadi mi waɗa hen toɓɓere joni han kadi mi nelda firti ko min mi walliti o adda which way will I turn hol banggue mo ponmi yiltorade ɗo joni kadi son pinmi ha gasi o mbaɗan feere o gaddon firo mon neldon toon ko ɗum noon woni ɗo on kadi en jiiɗi hollude yimɓe holno waɗirte so gari leska hollon gueɗe ɗe mbaɗɗon e gueɗe mbaɗaɗe e anglais walla e pulaar ko wayno on jii anglais 8 millions quelque sa ƴetti pulaar hewani 3500 ɗo ganda liggey no wayi leydi care e cakte bete eɗen gayni ɗum ko yawi inchallah rabbi ono fof on jarama oɗo Ibrahima Sall